Ko honno almaamiijo julnirta jamaa on julde juma darɗe ɗiɗi, kanko o juula darɗe nayi? Naam, naam. Lanndal ɗimmal ngal, Ceerno Abdul Wahab. Ko fii honɗum mbaaru on hino huuɓiti aduna on, pencen alaa e sera makko, a yahataa haa huuɓitoyaa mo? Naam. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko fii hombo jantaa ka Qur'aan himo mari duuɓi 50? Ɓiɗɗo makko on hino mari duuɓi 100. Ɓe maayida e zamaanu gooto. Ko hombo woni on? Musidɓe tedduɓe, ɓe ndaarde kisaay ɗo, mi salmini on nokku kala ko waawɗon toolorde. Musidɗo moɗon, banndiraawo moɗon Binta ɗemngal Pullo, wondude e Ceerno Abdul Wahab Ngaaji ko. Hannde kadi haray mi ardi e lande yogaaje. Landal aranal ngal, Ceerno Abdul Wahab. Naam. Ko fii hombo jantaa ka Qur'aan himo mari duuɓi 50? Ɓiɗɗo makko on hino mari duuɓi 100. Ɓe maayida e zamaanu gooto. Ko hombo woni on? Haray on ko mi anndi ɗon ko Uzayru. Naamu. Uzayru, Qur'aanu yewti fii makko Suuratu Baqarati. Ko neɗɗo mo annduɗaa, o yahuno tawi saare Baytul Maqdisi nden, yimɓe mayre fof no maayi. O lanndi Allah ko honno Allah wurtita nde saare ɓaawo maygol yimɓe mayre on. Naamu. Jooni noon Allah waɗi misal ngal e makko. Allah wari mo ɗon, tawi ko Allah wari mo hari mo duuɓi 50. Naamu. Feewndo noon o maro duuɓi 50, tawi maccuɗo sohna makko ko reeduujo. Naamu. On jibini e ɓaawo makko. Ka o maayi ɗo, o waali duuɓi 100 ka waali. Ɗum ɓura no anndi ɗum fof, o immoyi on tawi ɓen o heɓi duuɓi, ɓiɗɗo makko heɓi duuɓi 100. O wuuriti. Jooni noon, ka o wuuriti ɗon, wayi ko duuɓi 50 o maayiri. O immiti haa ko duuɓi 50 tawi o mari. Ɓiɗɗo makko on heɓino kañum 100. Ko on ɗon woni neɗɗo mo annduɗaa, ɓiɗɗo makko no hecci duuɓi 100 ka Qur'aanu. Qur'aanu janti fii makko. No selli. Haray ɗo weltana. Inchallah. Ceerno Abdul Wahab. Naam. Ko fii honɗum mbaaru on hino huuɓiti aduna on, pencen alaa e sera makko, a yahataa haa huuɓitoyaa mo? Naam. Ko honɗum waɗi ɗum? Naam. Haray ko musidɓe tedduɓe. Haray ɗen geli, alaa ko alaa hikma. Allah watta huunde hara mara hikma. Gogo taw, o mbaaru no mari ɗen nafoore jannde. Wano adangol en piiji batonje fof ko ɗum woni arde. Kadi himo marani en toon lanɗam. Himo marani en toon lanɗam, o marani toon liƴƴi. E piiji buy kay no nder toon, kaŋŋe e kaali fof no ase ka nder baharu toon. Ƴawne. Ɗum ko nemaaji Allah. Awa. Jooni noon, gogo taw ko waɗana lanɗam, ko ɓay mo jooɗi nokku ngootu, alaa e yeƴaade, o alaa e ilude, ko fiyata o ñolu o bona. Canɗi ɗin kañum ɓay no ilde, ko ɗum hatta ɗi ñola, ɗi bona. Na ɗum anndi kam men Fuuta, si tawi tun jaango iloowo taƴondiri, waɗi kunte kunte, ɗan ñola, ɗan luuɓa. Awa. Jooni noon, ɗan o baharu ɗo ɓay alaa pencen ka lannoode to, ko enen o howi. On anndi ka me'en to a howay fii wata ko woni ka yaasi kon naatu nder ton. Enen ɗo ko o howi en ko tawi yaltu. On yii yo mo Konaakiri ɗo masalan, no waawi si en iwto arɗen haa ɗo tawɗen alaa ka feƴƴiren. Tawɗen ye gaaru ɗo woɓɓe ari bari woni ko sera ndiyam. Jooni noon, ɗe yiltorde tene yaade Koya to jooni hootira Fuutaari ndin jooni. Anna on fop sa ndaari ca'e njanɗe fof ka sera ndiyam woni. Fii honɗum ɓe faala lummbugol. Tawi noon alaa ka lummbe, so ɓe lummbi alaa gaɗa ton. Alaa gaɗa. On sa'i ɓe woni ka sera ndiyam ɗon, ɓe yiltori ɓawre ɓawre. Ko ɗum waɗi anna on fop ko sera ndiyam woni. Si bani Adama ko yiɗɗum yahugol, si tawi tun woni hawri gaɗa no woodunoo, lummbay no yaha gaɗa, lancoɗen fes, hara en wonata nokku ngootu. Jooni noon Allah subhanahu wa ta'ala mo anndi ɗum, o howi ɗen ndiyan ɗo. Tawi pencen alaa. Ko gerɗa, sa yehi ɓay ko ya artu. On hikma ɗon kadi no tawa e ɗum ko janɗi ɗum, haa o yaajini haa ɓay kanko mo anndi en. Haray ko ɗum woni ko mi faami kon si tawi ko lanndi Allah kon. Naam. Landal kungal ngal ɗon, ko honno almaamiijo julnirta jamaa on julde juma darɗe ɗiɗi, kanko o juula darɗe nayi? Naam, naam. Haray ko lanɗal an ɗo, ko golle fiqiha, ko wiyetee fiqiha kon. Naam. Faamugol diina kan. Si tawii almaamiijo o julnii juma darɗe ɗiɗi, woni haa o salminii, jamaa on lancike, o anti e neɗɗo o salligaaki, ma o anti e neɗɗo o lootaaki lonngal. Haray hannde kadi o notta jamaa on yo ɓayro juula juma hannde kadi, kanko yo yaw o lootoyo lonngal, so o lootaaki lonngal. Ma ɗum so salligaaki, yo salligo, aɗa juula fana darɗe nayi. Haray kamɓe juma maɓɓe on selli. Naam. Landal hikkungal ngal ɗon, Ceerno Abdul Wahab. Naam. Ko huunde honde woni ka me'en? Naam. Ley mayre on, ko neema on. Naam. Hakkunde mayre on ko awdi ndin. E dow mayre on ko maafe kon. Maafe. Haray ko honɗum woni nden huunde nde tawata hiɗen neeminorde ka me'en? Ah, si tawi hawri ko mi anndi kon, ka men mawɓe, ko mawɓe Fuuta fini tawi kon. Haray ko bantara. Naam. Bantara kañum, ko hay huunde ko haykete alaa. Naam. Ko woni kon ka leydi, ɗum non woni ñaametee on, neema on non. Hakkunde on woni waɗetee awdi on. Naam. Haa kon hette, tette waɗee maafe. Naam. No selli. Naam. En arana e landal hikkungal ngal ɗo. Naam. Haray en arana e landal sakkitoral ngal. Naam. Si on wattani hiila, naam, on yi'ay jamaa on hiɓe ŋaaɓa sundulla, naam, hiɓe iila. Naam. Ko honɗum addi haa yo goɗɗo ŋaaɓu sundulla maa yo iilu? Naam. Haray ɗen lande ɗon ɗiɗi. Naam. Min Abdul Wahab mi faamaali ɗe taw, kono hikma majje ko fii honɗum? Jeyaa e ɗum ɗon, mi faamaali ɗum ɗon taw ko fii honɗum? Ɓuran tun onon, e ŋaaɓugol sundulla on moƴƴaa, kono on no iilugol ngol no moƴƴi. Kono non mi anndaa ko fii honɗum, hikma honɗum Allah waɗani ɗum ɗon. Naam, haray gidde fuɗɗiɗen taw ko hannde Ceerno Abdul Wahab inni anndaa, kono ella alaa. Haray kala on annduɗo kadi hino waawi wowlude ka commentaire ji. Haray yeeso newoto, inchallah. Haray yeeso newoto, inchallah. Ceerno Abdul Wahab, on weltanaama, on jarnaama, fota ko seeɗa alaa e muɗum. Hara hiɗon tora, hiɗon jeeja, yon ar kay tawo men ka YouTube, himeɗen ton, meɗen windi Binta ɗemngal Pullo. Hara yeeso newoto, inchallah. Haray yeeso newoto, inchallah.